Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. En ngarti haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Ngañgu Gilli, nde Mamadou Abdoul Seck. Caggal nde ngummiɗen e Ndoondi, ngarɗen haa hannde e Mali. Nde ngummiɗen e Mali, ngartaten kadi ko Ndoondi. So oɗon ciftoro, ñande nde Ndoondi anndi hankadi waawaa wuurdude Mali, nde resi nde, felliti tan hankadi ko ɗannaade walla majjana hay ladde ɗo hay gooto yiyata ɗum. Jooni noon ko e ɗum ngartaten caggal ɗanngal makko duuɓi 21 caggal makko. Hannde, hannde tan goram o arti ɗo. Kanko Ndoondi Daɓɓel, jibinaaɗo ɗo, mawni ɗo haa heɓi duuɓi 21, wuuri ɗo gilli haa sikki bonata, heɓi sunu, haɗata resi ɗo, ɗanni, woni ladde hakke ko wuurno ɗo ko hakke duuɓi 21 timmuɗi. Ko kanko woni ɗo, omo yaara e duuɓi 42 hannde. O ari, o tawi aduna fadaani mo, aduna fadaani o arta. Allah waɗi ko waɗatno. Neene makko omo sikki maayi, baam makko waawa wuurde haa jooni. Debbo o alaa, o seerino gila ñande o yalti wuro ngo. O naati ngo wuro ko naange hoore kar, mo ƴeeŋi lewña. Ngol o joli koye saret, o tawi fof wayliima, hay lekkel a yiyata e laawol he, boowe karaaji ene lomtii ɗiin dunli o ɗanlo ɗo, caanngol naral ene maayri, elle ndiyam meeɗaani waɗde ɗo laawol mum. O naati wuro ngo, omo naji, omo feɗɗi. O wi omo tinnito, omo yiyta galle maɓɓe, o majji. O naamndi, o wadda e cukalel, holloyi mo galle maɓɓe, o naati. O tawi galle o ko keso, tibaaji fof ina hunnda, gallol ina darii, hay batte yanaani. Gallol hakkunde galle maɓɓe e galle Mali en ina dirti, ina abbiri nder galle maɓɓe. Omo anndi ɗum kam waɗa ko caggal baam makko, luure jibintee ko caggal baam makko. O tawaani ɗoon hay gooto. O yaltini leeso, o jooɗi. O anndaa ko woni ɗo, holi wonɓe ɗo, holi ko jooɗi e dow mum, hawsoyni ngeera. Sehil makko ari, jooni o laaɓɓe. Ngeera ina fuɗi waare mawnde, ina waɗi laafayel e hoore, ina jogii kurus, ina nanndi e mawɗo mo duuɓi 60. Kono ɓe njahrata koye duuɓi 42 tawo, kamɓe ndigi. Ngeera yetti, ɓe maɓɓondiri, ɓe calmondiri haa saɗi joofi, heddi omo naamndo. Ngeera haali fof, hay batte heddaani. Baam makko no sakkitorii, no maayi, neene makko no rewiri heen, jawdi maɓɓe gasi, baasal lomtiima ngalu, yeeweende lomtiima dille. Galayel fof ma meende wontoy galayel, galayel fof ma meende wontoy galayal. Noon Maama Biraan wiyatno. Ko no anndi ngol konngol ko goonga. O naamndi Ngeera holi keddiiɗo e galle he. Ngeera wii mo barka ma. Hay ɗum o anndaano. O meeɗaano tinde o heɓi ɓiɗɗo lomtotooɗo e galle. Ko no hocci. O heɓi ko tampanaani. Nde o ɗanlo o debbo ko reedu, kanko kam ko jooni o jibini, ngam ko jooni o tini. O jibiniri ko duuɓi 42. Ko no malaama. O naamndii to barka makko woni, Ngeera wi o aynoyi. Hay jawdi ndeke eɓe keddora seeɗa. Hadde hiirde tawi wuro ngo fof ari salminde mo. O naamndaaki Mali, o soyniima galle Mali en tan. Galle o ina nanndi e guurɗo. Haa jooni mataw jinnaaɓe Mali ina nguuri. Ma taw ni bammum Mali heɓi ɓiɗɗo gorko caggal makko. Omo anndi Mali woni ko galle Foosiri, woni haa jooni ko Lewña. O anndaa so Foosiri ina wuuri, kono ko toon Mali woni. Hay so Foosiri maayi, Mali toon heddoto, ngam Mali wonaa Foosiri abbinoo, Mali abbinoo ko jawdi Foosiri ndi. Ndin omo anndi haa hannde gasaani. Ina waawi kadi, tawi o galle mo soynoto, galle jinnaaɓe mum Mali en o, ina waawi tawi ko Mali rusi jawdi Foosiri ndi fof nuldi ga. Mali kam alaa ko ronki waɗde. O naamndii Ngeer wuro ngo fof haa heddii Mali. O yiɗaa naamndaade Mali, ko ngañgu Mali tan jooni heddii e nder ɓernde makko he. Neɗɗo haanaa naamndaade ko yiɗaa, waɗde ndeen o naamndaaki. Allah sara yoni, Ngeer wayniima hooti galle mumen, wayraani Barka mo hojjorte. Barka naati galle o, salmini mo, o salmiti, o wi: "Holi aan, Barka?" On wi: "Eey, anne, holi aan?" O wi: "Miin bamma, miin Ndoondi." Barka diwi, maɓɓi e makko, kamɓe ɗiɗi fof ɓe ngoni e woyde. Kanko ɓuri woyde, Barka adii deƴƴude. Kanko ɓuri woyde ngam ko kanko ɓuri wondude haame. Goram haameeji fof. Haame o yehi, o anndaa ko nawi mo. Haame o woni toon, o wonaani gonal peewngal. Kono kadi haame o wuuri caggal duuɓi poɗɗi ni, omo woppi ɓiɗɗo, huunde ummiinde makko. Kanko o anndaa hay hakke mum gooto o ittaani. Haa ndeen huunde wuuri, mawni, ɓamti galle bammakko. O ɓiɗɗo omo anndi wuuri nguurndam muusɗam, heɓaani gilli baaba, o anndaa so heɓi gilli yumma no feewi. Maamiraaɓe maayi, ngacci ɗum gooto. Kono kanko ne, gila ñande o ummii ɗo haa hannde, alaa fof ko meeɗi welde mo haa artiri muusal, haa artiri moosaali e hunuko makko, haa dillini ɓernde makko mbele mo. Gila nde o iwi ɗo, omo anndi won ko darii to nder reedu makko to. Ko jooni tan ɗum fuɗɗi yahde, ɗum fuɗɗi dillude. Won ko ɗaaninoo e makko, ko jooni fuɗɗi finde. Won ko maaynoo e makko, ko jooni wiyata ina wuurta. Allah e o ɓiɗɗo mo meeɗaani ɗaminaade, ndeen huunde woni gilli. O dawdunoo ko e ngañgu, o wuuri toon duuɓi 21, omo wuurdi e nguun ngañgu. Kala to yehi, o yahda heen, so omo leli, so omo jooɗi, so omo dari, fof omo saawi nguun ngañgu. Hay nde o fayi artude, o artiri heen. Kono gila o yii o ɓiɗɗo, o fuɗɗi yiɗde. Ma taw wonaa nde yiɗde o joginoo ndeen e cukaaku, wonaa yiɗde nde o yiɗnoo Mali nde, kono ko yiɗde kam no waawi waade fof. Ndeke omo waawi yiɗde. Hankadi o anndi omo waawi yiɗde, o anndi ndeke gilli makko maayaano, paɗɗi tan ndeeƴi, ndeƴƴini. Kanko ɓuri woyde, goram, o woyi haa barka makko gayni ɓirdu, haa yehi wuro, haa arti, haa Ngeer nuldi ɓe hiraande ɓe kirti, haa ɓe ngasni ɓe leli. On jamma o waali ko woyde. Barka yehi wuro haa arti, ɗum fof omo woya. O woyi haa o nani barka ina hara. O woyi haa o nani salaatu ina noddina. O woyi haa naange fuɗɗi ummaade. Bojji tan mbaawi ittude ko woni e ɓernde makko he ko, o bone bonɗo, ngu ngañgu ngu wonno sehil. On ñande o waali ko woyde e miijaade duuɓi makko 21 ɓennuɗi. Tuggi on ñalawma mbelamma, on ñalawma jiitondiral, ñande fof won huunde arata e makko nde o jottoronoo. Mali ndaari fuuntiyel mum haa juuti, o wi: "Yo Allah faabo mi." Sinno ko lewru caggal hannde fuunti haalnoo ko haali jooni ko, ɗum ooñotonoo ko mo. Kono hannde wonata, waawaa wonde. Hakkunde fuunti e barka, dewgal heƴataa ɗoon. Kanko yiɗaa, kadi omo anndi wonata, ngam so wonii moƴƴoyta. O wi: "Fuunti, wonaa kam a yii ko bammum barka waɗi ko. A yiiri yitere ma. O liɓi gallol men. Omo anndi ko en rewɓe, Sinno gorko ina wonno e galle he, hay so a rokkiima ko mi anndaa wiyde, o suusaa waɗde ko waɗi ko. Kadi a yii, o nawi kam haa diŋiral bone ngel kalasel, o wulliti maamami, o tooñi kam. A yii no o waɗiri gallol ngol. Fof o sukki, o welmbiima, hay junngo waawaa sorde heen. Ɗum fof ko mbele galleeji ɗi ina mbaasa yettondirde. Ko ngañgu woni hakkunde ɗi galleeji ɗiɗi. Hay so a humanaama e barka, dewgal mon yahata hay nokku. Maam makko yiɗaa maam ma, mbaam makko yiɗaa kam. Kanko tan o waawaa wonde jokkere hakkunde ngañgu ponngu ni naywude. Oto wat, so a naati e ngal dewgal, o yedda nenoyam. A yii Barka woniino ɓiɗɗo galle o, o yii baam makko ina haka en leydi, hay batto haalaani nanɗen, hay batto waɗaani njiiɗen. Baam makko daasi kam haa baru hakkunde wuro. Jooni ñaami galle men haa laaɓi. Kadi ko oon baabiraaɗo wonoyta njaatigi ma. Ko bone fadma toon, bone bonɗo fomti lam. Fomti wi, Barka kay iwaani e galle he. Ñande fof ko ɗo o ñaamata, kadi mbiɗa anndi o wondaani e baam makko e golle mum bonɗe ɗe. Kadi haa jooni ko kanko aynata nayi men e ɗi maɓɓe fof. Kanko aynata, yarnata, ɓirata ɗi men e ɗi maɓɓe fof. Onon kam ko ɗum woni, ko ngu ngañgu woni, ko addi ɗum. Mali wi hay batte, galleeji ɗi tan en mbeldaani. Funti wi alaa. Neene, wonaa ɗum tan kay. Kaan haala kay yimɓe fof kaali heen. Aɗa anndi ko Barka rokkunoo en e galle mumen. Jooni bammum ari welaa, heɓti. Ɗum kay haanaani addude bone. Min ko gallol ngol mi tiftinaa ko, mi yiyaani fof ko bonni koɗki men. Enen ko njogiɗen ɗo ko tan ina yona en, a yii ngal boowal hay batte mahaaka heen. Won ko woni ɗoon kon kaalaani aan e Baaba Ndoondi fof. Gila Baaba Ndoondi arti ka bayliiɗo. Nde njiiɗaa Barka fof artiran yeeso, elle ko baranɗom hoore. Min mbiɗa anndi Barka welaaka ko bammum waɗata ko. Ñande fof ko ɓe haɓɓe. Min ne, mi yiɗaa no mbaɗaa e Barka ni. Mbiɗa yiɗi tan nganndaa on mbaawaa seerndude min. Mali wi, hay minen ko noon min mbiyatno, kono laataaki. Funti wi, onon, holi onon? Holi aan e aan? Mali wi, hay batte, min tan e hooram. Cikkannoomi ko mi waawaa naatde e hareeji baaba en ɗi. O haalata ɗemngal makko taati. O haalata gilli makko e ndoondi ɗi, gilli ngontuɗi ngañgu. O funtan funtiyel makko tan haa waasa naatde e o galle. Funti wi, neene, aan noon won ko cuuɗataa kam, won ko cuuɗoton min, onon ɗiɗo fof, aan e Baaba Ndoondi. Won ko renndini on, ko wonaa gallol ngol alaa fof ko nafata. Wonaa gallol, ko goɗɗum on kaalaani, on njaɓaani haalde. Mali wayno kaabɗo ni, wi, holi ko renndinta min so wonaa tan mi finii tan mi tawi bamma ko yiɗaa baabam, kanko yiɗaa kam. Funti wi, holi ko addi ngun ngañgu? Mali wi, eɓe gallol. Funti wi, neene, ko gallol haɗ ma salminoyde bammum Barka nde arti nde. Nden kay a anndan ni omo haala haala gallol ngol, walla aɗa annduno? Haal? Ko gallol tan mbiɗa addan ma jooni yiɗde yo min e Barka yo min mbar gilli ɗi min nguurno duuɓi Allah poɗɗi ni, ɗi gilli ɗi min nehi gila e cukaaku. Aɗa woni seede hay batte a haalaani. O wi, ngol gallol heccuma ɓinngel am. Baabam e mammum Barka, min e bammum Barka, hay aan e Barka ko noon. On mbaawaa salaade, ɓooy juuti gallol ngol renndina noon. Wonaa gallol ngol tan, on mbaawaa weldude tawi oɗon ndoni hare, hare haa heewi. Funti wi, alaa, wonaa min kay, wonaa min, wonaa Barka. Woto ƴeew ni liyaade min heen. O bone mo min nganndaa. O ndaari Funti haa juuti, o tukki hoore. Omo anndi Funti ko ɓiyiiko, ko ŋatɗo, o woppataa mo so wonaa o haali ko woni heen ko fof. Omo anndi so fenii tan, Funti anndan, ɗum ina yaawi. Ko kanko jibini Funti ni, kono jooni Funti gasi wonde debbo. Kala ko anndi Funti ina anndi hono ɗum. Funti ina yaara hannde e duuɓi 19. Kanko ko hono ɗiin duuɓi o naatiri dewgal. Funti gasi hellifeede, kala ko haali oon ina anndi. Konngol ina wiya, so mawɗo ɗeɓii haalde tan, mawɗo ɗeɓan faamde. So haali tan, omo anndi Funti ina waawi seerndude ko woni heen goonga e ko woni heen fenaande. Kono o sirru mo mofti duuɓi e kiraale, o sirru mo meeɗaani haalande hay gooto so wonaa tan Bojel. Ɗum ne ko gila e njombaw, tawi omo ronki anndude fof ko waɗata. Aduna ina naññi mo, omo boora, omo ronki muñaade ko maw haala. O haali, o haalani Bojel, o ñaagii ɗum yo maay e ɓernde mum. Omo anndi oon haalaani, haalanaani hay gooto. O sirru wonaa noon tan o yaltinirta ɗum. O wi, "Eey, Funtam, ɗum noon muño haa janngo, mi haalan ma ko woni ɗoon." Funti wi, "Alaa, neene, haal ɗo tan. Haal jooni, njiɗmi ko anndude ko woni heen fof." Mali wayli sawto, wayno cekɗo ni. Wi, "Funti, ko woni heen ko ina heewi, ina juuti, ko daarol. So a yiɗaa mi wiya mi haalani tawi a waawaa heen hay huunde, jaɓ no mbiirumaami ni. Ɗal haa janngo." Funti wi, "Wonaa kam neene, janngo ma haalnam fof. Wiya wondi a waari." Mali wi, "Mi wondi, janngo mi haalante." Funti jali, ummi, yalti suudu makko, ne wiya, "Neene, mi yehi, Barka ari gila naane." O rewni Funti gite haa yetti Barka, maɓɓondiri e mum. O yiili hoore, o wiya ɓernde makko, ɓee sukaaɓe nganndaa ko mbaɗata ko. So fowru resi mbaalu, ñande kurtungu mbaalu wontata ko teewu. Funti anndaa ɓee ko pobbi. Ko ñawi jibinta ko selli, ɓii ndoondi waawaa wuurde tawi jamfaaki, tawi fenaani. Janngo haalnan Funti fof, janngo haalan fof, o faamna Funti, o rentina ɗum, o haala o sirru gontuɗo ñaw e nder reedu makko, o sirru mo yiɗaano hay siftorde. Ngel ɓinngel ko cukalel, anndaa ni jamfa ina woodi. O rentinan mo hoto boomaade, hoto yande e woyndu, hoto naatde e galle ndoondi ɓiyum. Gila o heɓi nde fergitere, kanko o bone koko ñaami ɓernde makko. Gila o waasi ndoondi, o yiyata ni huunde fof ko nanndi e gilli. Ndoondi bonni aduna makko, ɓii ndoondi bonnata aduna ɓiyum. Ko ɗum tan goram woni ko selli hannde e ɓernde makko. Gila Funti yalti suudu makko, ko donkuɗo ɗaanaade, ko ñawɗo ñaw ɓernde. Ɓernde makko wayri diwrude ni, elle o sellaani. Ngel ɗo cukalel, ngel ɗo ɓinngel gootel no Alla, ngel kay kala ko yiɗi ko ɗum o rokkata ɗum, humanta ɗum so wonaa e mo ɓernde mum nanngi. Ko ɗum o fiɓno e ɓernde makko, ko ɗum o wonno, o moƴƴini. O neeri ɓinngel makko korsa e njurum. O woni galle footiri duuɓi 19, alaa fof ko humi mo ɗoon so wonaa tan ngel ɗo gootel. Alaa ko weli mo, alaa fof ko tini ko ina woni jam so wonaa o ɓiɗɗo. Ko sabu o addani mo jooɗaade e galle footiri haa oon rutti e joomum, tawi ɓernde makko meeɗaani fof yiɗde ɗum, ngam gila leƴƴannde makko adannde o faami footiri wonaa mo makko. Kono ɓinngel yaawi arde. Omo sabbinoo ñalawma ngel ɓinngel, ñande hucciri makko wii ko o jinmi. Ñande ñalawma mum kurtungu, oon ñande omo anninoo waɗde geɗe tiiɗɗe. Hakkille makko deeƴiino nde Barka feeñi e nguurndam Funti nde, ndeke wondoore makko ma wontu goonga. Kono aduna o waɗi mo ngada beño, ndoondi arti, kanko jogori ko ñaamtude wondoore makko. O rokkata fontiyel makko ko yiɗi, sabu omo anndi hankadi waawaa wonde. Barka wonata gorko fonti, o wondi wonde. Ko Ndoondi waɗi mo ko, kañum heli ko wiyetee gilli e nder ɓernde makko, haw natti waawde salaade hay huunde, haw jaɓi wuurdude e foosiri, haw wuuri duuɓi potɗi ni heewde sunu. Omo miijoo o ñalawma bonɗo mo ɓe kawri e ngol caangol, o ñalawma mo Ndoondi rokkitta mo ngel sarbohel, o ñalawma mo Ndoondi wiyata yiɗaa kala ko ummii e makko, o wiya ɓernde makko wonata, nguurndameeje maɓɓe mbaawa fottidde konngol e nder ɓee suhaaɓe. Jonnde makko lewña hoddiraama ko Ndoondi woni sabaabu, ko Ndoondi woni mo Ceerno wiyatnoo palal. Palal faltiima, foosiri ari, hoccii mo, kanko alaa ballidiiɗo, goram o jebbiliima, o wuuri mbonɗam, wuurde ɗo yiɗaa, wuurdude e ko meeɗaa yiɗde. O wuuri e galle foosiri hakke duuɓi 19 e bonni. Yontere fof o yiyata foosiri ko balɗe ɗiɗi. Kono hay ɗum ina heewri mo. Sinno ko sago makko foosira waasa waɗde mo jontanɗe, foosira haa to bannge rewɓe heddiiɓe ɓe, jeewo e lembel ngel. Hitaande fawti e dewgal makko, foosiri waɗi nayɓel, ɗum wayi mo no mucceede tegay ni. Allah ni o woni ko e wallude mo. Jontanɗe ɗe ngoni tan ko e ɓeydaade, ma o waaw wayrude foosiri hakke balɗe jeegom kala yontere, ngam ɓe mbaɗata ko jontanɗe balɗe ɗiɗi. Nde woni lewña hakke duuɓi ɗiɗi, Allah rokki mo ɓinngel, ngel gootel, o wii ngel Fonti. Omo jogii firo innde nde, nguurndam makko goram ko Fonti ɓolo, ɓinngel makko o waawata wiyeede tan ko Fonti. Fonti mo Ndoondi fonti mo, mo waawaa yejjitde. Fonti mo fontiri foosiri, mo waawaa yejjitde. Nde o jibini nde goram, gille ƴeewi e nder ɓernde makko, o welti haw sikki hankadi ma o waaw ni yiɗde foosiri. O yaani baam makko maayi, o natti wayrude naral. Sahaa e sahaa fof, o aran ɗo yiide neene makko, tawi hankadi on wonti gooto. So ari, heen sahaaji o wona ɗoon balɗe 10 pawɗe, o añi fof ko hootde. Ko ɗoon o anndi o wonta yiɗ foosiri, wonaa e aduna kay. O anndi ɗum hankadi. O añi fof ko hootde, o añi fof ko yiidude foosiri, o añi fof ko ɓamtude jontanɗe. O yaani foosiri ñawi, woofɗi, wumi, ngondiigu maɓɓe ɓeydi haamnaade, kono o muñi. O muñi, o muñi haa foosiri hawri e lajal. Kono o wuurdi e foosiri hakke duuɓi 19. Duuɓi 19 mette, duuɓi meser, duuɓi ngañgu cuuɗaangu, duuɓi gilli battaaɗi ngañgu, duuɓi ngañgu foosiri, duuɓi gilli nuɗɗiniiɗi, gilli gostaaɗi ngañgu, ngañgu lomtinaangu gilli, ngañgu gilli Ndoondi. Nde foosiri maayi, o jooɗii ko galle maɓɓe. Duuɓi 19 ngaddanaani mo woowde galle foosiri. Ñande fof ko koɗo, o meeɗaani seerde e miijaade galle maɓɓe, haa arti noon e nguu cuhaaku ngo wuuri, cuhaaku mbelngu, hakkunde baasal e gilli, jinnaaɓe habdiiɓe e kamɓe cukalon ɗiɗon kon ngalaa, tinaani hay caɗeele nguurndam goote. Nguu cukaaku goram, nguu cukaaku won tan ngumu ɓoodde e nder maayo, so a nanndi e huunde boni, ina yaaɓani bonnude. O meeɗaa seertude e miijaade ngu haa ɓernde makko heewi mette, o woya kadi haw ɗeɓa maayde. O jooɗii haa lebbi makko timmi, o roni kanko e ɓiyiiko jawdi haa heewi, 40 holsere, 25 mbeewa e 30 mbaalu. O roni kaŋŋe kaalis haa heewi, o addi funtiyel makko, o foofi ɗum kañum e jawdi maɓɓe. Ko ɗum tan o anndi o heɓi e foosiri jawdi ɓiɗɗo. Ɗum wonaa tan kanko heɓi, kono mettiri, no muusiri, nguurndam ɓolam, ɗam haa mi loowi e mum, duuɓi 19 ɓurɗi. Hannde o heɓi duuɓi 40. O bonnaani hoore makko, haa jooni omo feewna hoore makko, haa jooni omo weli yiite. O tampaani, o woni ko ɗo e galle baam makko, omo reenti yumma makko. Ko kanko waɗanta ɗum fof, omo nehi fuuntiyel makko, omo huuri e mum kosɗe e gilli, hay sahaa woɗɗittaako mo. Gila nayi ɗi ngari, ngoni koye juuɗe Barka Ndoondi. Barka ɓuuɓni ɓernde makko no baam mum sumirno ɓernde makko ni. Ɓuri welde fof koko Barka walli mo haa fuuntiyel makko jooɗi e ngo wuro ko. Fuunti ina anndi naral ina aranno ɗo e nguurndam baam mum gila ina famɗi. Ndeen, kala nde Fuunti ari, Barka waranan ɗum walla waɗan ɗum warga, teddina ɗum. Oon sahaa, kamɓe fof ni ɓe cikkanno ko baam mum Barka wuuraani. Barka ko gorko, jibinaa ko caggal baam mum, wuurdi ko e maam mum en, neene mum yehi, resaa ko goɗɗungal, meeɗaani artude ɗo e ngo wuro. Oon, ɓe nani woni ko rewo, jooni resaama toon. Gila hitaande adannde dewgal baam mum Barka e yummum boni, ngam Ndoondi ɗanni, ɓooytaani mum tan, winndi ɓataake, wi seeri yummo. Ko caggal ɗum fof, yummo jibini mo tan, artiri e juuɗe ɓe maamiraaɓe, yehi laawol mum haa jooni artaani. Barka wuurdi e maamiraaɓe mum. Maamiraaɓe ɓe nehi mo haw mawni. Ɓeen fof njehi goram, maayi, njehi, njaadi ko ɓurnoo heewde e jawdi galle ndi. Ɓe njehi, ɓe ngoppi mo ko cukalel, kono o dari. Wonaa gallol, wonaa tiba, wonaa ɓalal, kala ko boni o darto, o feewnita. Haa ɓe ngari, kanko e Fuunti, ɓe ngari, ɓe ngardi e jawdi haa heewi, nayi, beyi e baali. Heddii ngaanum heɓtiiɓe. Ko ɓe rewɓe taro, debbo nayeejo deeneteeɗo, kanko sagata debbo mo alaa gorko, e Fuunti, suka debbo mo duuɓi 19, mo suwaa tawo reseede. Ñande fof, Fuunti ina duña mo e hootde e ruttaade lewña, ɓe keɓtoya galle baam mum. Toon kam, ɓe ngaanataa. Kono kanko, hay ngaanumma ɓurini mo ruttitaade lewña. Omo e oon ngaanumma, o waawaa woppude neene makko, o yiɗaa ruttaade lewña, o yiɗaa galle foosiri, kono kadi o yiɗaa teettude fuuntiyel makko. Ko ɗoon ballal Barka yalti. Barka nanngondiri e Fuunti, haa Fuunti jaɓi jooɗaade, jooɗodaade e makko e nder oo galle. Barka darii kadi, ɓami jawdi ndi fof, wontini ɓe gorko galle, kañum aynoyta, yarnata, ɓirata. O natti aande, fuuntiyel makko jooɗiima, kadi ɓe ndañi ndeenoowo jawdi galle. Ko ndeen o yiɗi Barka. Bonde ngesa momtata ndimiri. Bonde ngesa momtata ndemiri. Hay so Ndoondi bonni nguurndam makko, ɓiyum nani e wallude ɓe ko ɓe ndonkannoo koye maɓɓe. Kono ndeen Ndoondi alaano ɗo. Yimɓe fof cikkatnoo ni ko oon wuuraani. Kanko ne, o añataa Barka, ngam Barka alaa fof ko waɗi mo e aduna, alaa ko waɗani mo so wonaa tan no moƴƴere. Nayi ɗi fof ngonti koye juuɗe Barka. Barka ina heddoronoo nayon seeɗa, o watti heen, so jofni falto nayon mum. Gorle koko njilli. Goram, kala ko wonnoo galle Barka en haa heewi, hannde o ko ɗo e galle maɓɓe he yiitete. Ngalu haa yoni, haa yoni ɓe no ndeen e galle Ndoondi en. Kala ko wonnoo galle maɓɓe ndeen, hannde wontoy ko galle Barka en. Baasal e yeeweende, cukalel gootel, kolson nayon. Sawru mbaggu weñcitiima. O yiɗi barka, o hooli ɗum, o welliri ɗum e galle he. Ngam hay barka ko tooñaaɗo no makko ni, hay barka ko bone ndoondi yahre mum. Ndoondi wonaa neɗɗo, woppi mo, woppidi mo e ñaw gilli, ruttii mo, woppi hay ɓiɗɗo mo jibini e ƴiiƴam mum. Ɓiɗɗo mo ƴiiƴam mum toga e ɓanndu mum, yehi haa sikka ko maayɗo, nanetaake, yiyetaake, haa nanndi e maayɗo. Heddii barka wonti fofo maɓɓe, wonani barka galle mumen tan ko lelnde. So barka fini tan, aran hasito ɗon, dawa dawde e jawdi. So jippiima, tawa bottaari wonti ɓallini ɗum, watto yaha galle mumen lootoyo, watta comci mum, arta, takko funti haa ɓe kirto, haa ɓe mbaɗa warga, en sahaaji haw leloyo, o woppa ɓe ɗon. O yiɗi barka, omo horsini ɗum, omo anndi barka ina yiɗi funti. Kono gila ndoondi naatti wuro ngo, ko kulɗo, ko gaanɗo, wonata, waawaa wonde. Omo anndi mawɗo lelo yiya, suka daro yiyata. Janngo haalnan funti kala ko moftuno e ɓernde makko duuɓi 30 pawɗi. Eeyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, maa taw ko ɗo katten hañano wonde, so Allah jaɓi, caggal nde Mali fodani funtiyel mum, ma haalan ɗum ko aldi ɗum e ndoondi. Ɗum noon ko ɗoon dartorɗen hañano wonde, so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.